Ceerte ɗe. Ceerte hakkunde jaŋde Almasiihu e jaŋde Muhammad. Ellee ceertal hakkunde funaange e hiirnaange ni. Janngidaade ɗumen ina laaɓtina wonde en jogaaki lasli gooto. Burol diniyankooɓe. Alqur'aana janngini wonde Allah ɓurni yimɓe hulɓe Allah e dow ɓeen yimɓe ɓe ngonaa hulɓe Allah ɓe. Ɗo wi'i, ɓurɓe teddude e mon to Allah ko hulɓe mon ɓe. Allah ko ganndo kumpitiiɗo. Kono Muhammadu wi'i, Arab ɓuraani Aljami, Ajami ɓuraani Arab, saka boɗeejo e ɓaleejo, wonaa ɓaleejo e boɗeejo. So wonaa tawa ko hulɓe Allah, ko kamɓe ɓuri. Kono Seydi Almasi o ƴeewiri yimɓe to bannge bakkatuuji, tawi won e maɓɓe ɓe mburondiraani e ɓeya kullol ni bo. Ko Linjiil wi'i, yimɓe fof bakkodini, te ɓe ngoppi teddungal Allah. Ko noon tigi, yimɓe fof ko ɓe bakkodinooɓe, hay so ɓe peeñori heen won sifa kullol. Joomiraaɗo wi'i, yimɓe fof ko ɓe majjuɓe, no ɓe potiri ko ɓe bonɓe ni. Alaa e maɓɓe baɗoowo ko moƴƴi hay gooto. Ko noon Seydi Almasi o tan heertani jot makko mbele omo toppitoo bakkodinooɓe ɓurnooɓe soklude Allah. Ɗo wi'no, wonaa celluɗo sokli cafroowo, sokli cafroowo ko ñawɗo. Ngati noddude feewɓe addaani mi, addi mi ko noddude bakkodinooɓe. Muhammad ɓurni won yimɓe e dow woɓɓe ni. Taw Almasiihu o jogornoo fof en no jogiiɓe lasli gooti.